mi weltinima noon ceerno men ceerno Kodaba ko yaltinɗo cokom ko. Cokom ko hunde andande feewi. Cokom ko mbiɗa koko noon, cokom ne walla joom galle ne feewi, ne walla joom suudu ne feewi. Cokom noon Seydi Ba to tawi jogi masin précieuse mbaɗo pressé, a nanni a loosi ha laaɓi waɗi ɗum pressé, a watti ɗum jus. Ko nafata ko ko double kadi ko ƴakkate ko. Ƴakkuru noon kadi moƴƴi e neɗɗo tan, ne moƴƴi e gorko, saabu ƴakkuru koye gorko moƴƴi, jaram moƴƴi koye debbo. Kono cokam ko lekki mollaki moole, saabu lekkiji fewna maniw gorko ha fewa, eki régla situation debbo ha fewa, en même temps kadi eki walla gorko o e gueɗe mum kewɗe bangue wofde muɗum, bangue piɗe mum ɓoyɗe, bangue gueɗe mum kewɗe mbaɗe complication gonnoɗo toon, ene walla ɗum no fewi. Sa tawi a watti ɗum si, so tawi a waɗi ɗum pressé ha gasi, gufi keddiɗi ɗi, manam ko heddoto ko gufi ɗi e ñamiri kedditon ndi, liira ha yoora, una ɗum ha ɗigga, mbata ɗum genre condini, kala daɗa yara gosi walla karaw to ne wuuli, mbaɗa hen ñamda hen, jiya ko woni hen ko. Ko lekki mbakki important wonɗon Seydi Ba, ko lekki kewgi nafoore tigui rigui wonɗon. Eyyi mi salminima juuri mum, jarama no fewi. On noon dinginammo ngal welide, oɗon gandi ko Moustapha Ly woni jumbo dingire ɗe. So Moustapha Ly yalti tan gandal yaltat, gandal yalti tigui rigui, te kadi weltare waɗi. Vraiment mi weltima no fewi, mi weltima te mi jarani on, mi jaguimaɗo moƴƴerɗo gonɗo ne gonduɗon foof. So ɗum ɓendi bon namdo ɗo hunde wotere, kala gandu ɗum yiɗi walla mi famde ɗum seeɗa. Koppi muusoji kam hol alhaali muɗum. Koppi muusoji tan dunkuɗi hofade, tan ɗe muusa ɗum hol alhaali muɗum, holko famdeni ɗum. Mi ñaawi dingiran kala jogiɗen gandal famnen seeɗa. Min ndinki famde affaire koppi muusoji. Jaram ete gando paama, on calminaam, on juuraama, on kofnaam tawtiiɗo leste denɗi men Moustapha Ly. On jaarni Ousmane Moussa e Dono Sampaate. En tegifiɗino men oɗo numéro 51 32, kala ɗo nafa Sabudu Sarwaandu. Sabudu Sarwaandu de ina moƴƴi no feewi no feewi, kadi ina saɗi dañde, walla to baŋnge amen ka kam ne saɗi dañde. Ko ɗum baŋnge mawnde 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 nde ngannduɗa hoore ma ndi ɓuri yaw rokkirtak mbaɗɗanteeri, wona daamaruuji en walla pucci en walla ko nanndi heen, a wonata neɗɗo jaaroowo kosngal kam. Te so dañi daamare wonta gooto, ɗum kam koko laaɓi min ni hene laaɓrini men maayi. Allah no seedi Sabudu Sarwaandu, so ɗum waɗa lohngal ma haɗo looto, wallahi wonta jaaroowo kosngal. Te dañataa ko mbaɗɗanteeri ni jeeñanɗa hoore ma, ne yaawri oto, ne yaawri dañde oto, wallahi hay so a woni miskine jaaroowo kosɗe, alaa hay ndege ma Allah wontanma haa daña daamara kam, tembo wonataa gooto. Koko yaawri oto, kala mbo yiddi ɗum yo waɗ yee. O calminaa noon kofnaam, ngaren naamnal Tafsir Daaf. Heen pawi fiɗini men ɗo e naamnal Tafsir Daaf, ngaren ngadden heen ko ngannduɗe heen e batte koppi muusooji. Min noon gaa leppi ɗi ɗi leelo uddete no feewi. Tafsir Daaf koppi muusooji ƴeewataaka burboof. So dañii burboof
nebda dum a ñebbe a tew e ñiiri adorta non ko sa waɗi haɓɓere wotere tan a defi ha ndiyam ɗam ha wukke ndiyam he mbaɗa hen ñiiri ɓuran yer jamma ñama wala e reedu ma deuxiéme jamma mbadda hen tew wala e reedu ma troisiéme jamma o mbadda hen ñebbe woni ngoori jajaɓɓe mbadda hen kadi hawono ha timma balɗe tati premier jamma o ko ñiiri deuxiéme jamma o ko tew troisiéme jamma o ko ñebbe eyi sa waɗi ɗen balɗe tati ha paari mbaɗa hen haɓɓere kadi darna hen bidon mo gandanɗa hoore ma comme carlit en walla ko gandanɗa hoore ma ha ɗum wawi wo ɗum ceccata ngol hallel o fo gooɓa hen kas eyi tawa waɗani ha haaƴi noon ha samora tan gooɓa hen kas eyi kala de mbaɗɗa hen litre uji nayyi mbaɗɗa ko ñamate ko ha paari mbaɗɗa hen litre uji nayyi ene hasi ceerta e coppi musoji ɗum noon ko ɗum ganduno e coppi musoji yawti ɗum koko musidɗo wi ko beɗi bawami ɗi ɗum nen safara coppi musoji saaɗa lelo tan guitta beɗi bawami ɗi mbaɗa morso kaɓɓa hen waala hen guitla ɗi tawa no change guitta kadi gongol waɗi mbaɗa noon ha wona balɗe jonɗe seeɗa ne wawi itto kono ñiiri ndi e tew o a gurbof o kam no yawri ɗum no fewi calminama ko Bamba Sadi ni ibo hammin ɗum kay ala tu ala ta sa joguima leɗɗe ma ɗe lototoɗa walla aya mamo lototoɗa kala kombo wawi won e mbadda hen sabbude sarwandu sabbude sarwandu haɗa andi wonata lekɗe walla hoɗo wona tanka leeɓi an sarwandu kala an jiiɗa ɗum ko dow bayummaji tan wonata façon leeɓol fo wonata hen ala tu ala ta waɗa lotgal ma tan lotoɗa haysa ala lekki waɗa siwo tan haɗa looto wallahi allah no seedi dañata damar ibohamed eɗen wana yobbu dia en fof subaka waɗimaɓe pinɗe jilli o sabbun sarwadu saabu yedde dañ oto ɗum kam allah no seedi kala mbo dañi ɗum sa ɗum waɗi ɓoyata mbiya Bamba Sadi bo ni dañi oto allah no seedi kala dañɗo sabbude sarwadu e mbaɗɗa lolle ma haɗa looto allah no seedi o jahma allah min kam mi waɗani heewɓe kadi mi waɗini yi'i wallahi mi waɗini yi'i te dañata jogotako damara goto allah no seedi wona goto jogotoɗa aɗa wawi dañi damaruji kewɗi kewɗi tawa ko an jeen hoore ma wallahi